Assalamu aleykum, banndiraaɓe fulɓe, on calminaama, kadi on njuuraama. Ko musidɗo mon Bokum Alassane arti ɗo kadi waddude mon no keewɗen waɗde ni. Hannde noon njaabotoɗen ko jaabowol, njaabotoɗen ko naamndal, naamndal ngal wiyata ko, holno mbaylirta vidéo YouTube haa wonta MP4 walla MP3? C'est-à-dire ko aɗa jogii vidéo nana e nder YouTube, walla aɗa anndi vidéo aɗa jogii droit waɗde ɗum téléchargé, holno mbaawirta waɗtu ɗum MP3 walla mbaɗta ɗum MP4? MP4 ko vidéo, format o ko vidéo, MP3 noon format o ko audio. Donc so tawi njiɗɗa ko waɗtu ɗum MP3, firti njiɗɗa ko vidéo wonno aɗa yiɗi waɗtude ɗum e MP3, nganndanɗaa hoore ma aɗa yiɗi waɗtude ɗum hankadi ne e baladeur ma, walla aɗa yiɗi waɗtude ɗum e téléphone ma haa wonta audio, to njahɗa fof tawa aɗa waawi heɗaade ɗum. Walla taw ko MP4 njiɗɗa kadi ko vidéo e hoore mum, waɗde ɗum téléchargé, waɗtu ɗum e nder ordinateur ma. Donc ɗum holno wonirta? Ko tuubankoore wiyetee convertir vidéo YouTube à MP4 walla MP3. Ɗum noon mi holla mon jooni, ene weeɓi haa maayi holno waɗirtee. Bon, so neɗɗo anndaa kam ko tiiɗaade mum tan, kono kam ene weeɓi. Ko adii fof a yahat a udditat navigateur o, donc ngara ɗo. Ɗo jooni ko navigateur wiyetee, ko Firefox. Oɗon mbaawi kadi huutoraade Google Chrome, oɗon mbaawi huutoraade Internet Explorer. Donc ngaron ɗo njahon YouTube. YouTube. Tappon youtube.com ɗo. Ayi de, youtube.com. Eyi. Ɗo jooni ngonɗen koye, on njii ngonɗen koye YouTube. Ƴeewon vidéo mo njiɗɗon télécharge o, walla vidéo mo njiɗɗon waɗtude MP3 walla MP4 o. Ƴeewe min mi wattat mi holla mon vidéo am, vidéo jam. Eɗen ndokka yeru vidéo jam. Tappon ɗo, min jooni mi tappa ɗo Alassane. Jooni so mi tappi ɗo jooni, ko juste oɗon mbaawi tappude Baaba Maal, oɗon mbaawi tappude vidéo mo njiɗɗon fof, Coumba Gawlo Seck walla Abou Djoubadi, vidéo ji mo njiɗɗon fof, so tawi no oɗon jogii droit. Eyi, min noon mbiɗa jogii droit e vidéo jam, kollen mon exemple o koye vidéo jam. Donc so mi waɗi ni jooni, supposons mi ara oɗo vidéo mo mbannoomi, oɗo vidéo. Eyi, jooni ko oɗo vidéo, so tawi jooni mi ngari heen, mbiɗa waawi waɗde mo téléchargé. Pour waɗde ɗum, on mbaɗa recopier URL o. URL woni ɗum ɗo HTTPS walla ko fuɗɗiri HTTP haa to haaɗi ɗo. Ɗum noon en ngarat ɗo fof, ko ni mbatton. URL o fof mbatton copier, mbaɗon clic droite. So ngayni, on sélectionné, mbaɗon clic droite, mbaɗon copier. Mi watta. Ko ni ngarat ɗo, mbaɗon sélectionné, après mbaɗon heen clic junngo nano, clic on e copier, walla mbaɗon sélectionné, mbaɗon contrôle C. Eyi, kono ɓuri yaawde tan ko contrôle C, ɓaade so tawi on nganndaa noon, sélection on, mbaɗon clic droite, copier. Donc so on copier, ngudditon fenêtre goɗɗo. Pour uddude fenêtre goɗɗo, on cohlaani yahde ko oɗon mbaɗoya cliquer e Firefox, alaa. Ayi, ko waɗi ɗo no, wayi ɗo no gallaaɗi burugal ko ni, wayno plus o, mbaɗon heen cliquer. Ayi, ɗum on ngudditi fenêtre keso. Donc tappon ɗo noon Google. Tappon ɗo google.fr walla google.com. Kono min ngonmi ko Canada, waɗata ko google.ca. Donc mi waɗa ni. So mi ari Google noon, mi waɗa, mbaɗon recherche, mbaɗon convertir, convertir YouTube à MP4 walla MP3. Eyi, ɗo jooni on tappi helmere, on tappi e lowre Google nde, ngol ɗo konngol convertir, ko normalement ko convertir, mais l'essentiel ko addi convertisseur YouTube à MP4 fof ko gootum, e convertir fof ko gootum. Donc ngaron e recherche gadiiɗo o, oɗo to winndaa ɗo, oɗo, ngol ɗo lefol WW Online Video Converter. Donc mbaɗon heen cliquer. Donc. Donc so mbaɗi hen cliquer, ko nde ɗo, nde ɗo fenêtre, nde ɗo falanteneere dañoton. Donc ɗo ko holɗum? On jii en waɗi ɗo format MP3. So tawi ko MP3 jiɗɗon mbadde convertir, gaccon. So tawi noon ko mo MP4 o e hoore mum jiɗɗon, ngaron ɗo flèche ngel ɗo, cliquon hen. Mbaɗon choisir MP4. Ɗon noon joni on jii ko winda ɗo ko chercher ou copier le lien ici, c'est-à-dire ko holɗum, ɗum ɗon firti ko holɗum? Ko mbannoɗen copier ko ɗo, ko mbannoɗen copier ko, ko ɗo mbatten ɗum. Donc mbaɗon ɗo cliquon ɗo, après mbaɗon clic droite, mbaɗon coller. On jii en colli joni URL o. Joni so tawi on mbaɗi ɗum, cliquon démarrer, mbaɗon ɗo démarrer. On jii ɗo joni o woni koye préparation ngaji, omo heblo pour wadde ɗum télécharger. On jii o waɗi ɗum télécharger, donc o waɗi ɗum convertir en MP4. Donc o wayli ɗum e mbaadi MP4. Ɗon noon o wiya mon mata oɗon jiɗi télécharge de. Ɗo ɗum mbatton ko cliquer e télécharger o. Nani. Ɗo joni ɓadam on cliquer ɗum hankadi ne e télécharger o. Eyyi, ɗo joni o waɗi ɗum télécharger, on namdo mon mata oɗon jiɗi enregistrer ɗum. Donc oɗon mbawi enregistrer ɗum. On jii min mi wawi mi enregistrer ɗum, c'est-à-dire mi loowi ɗum. Mi enregistrer ɗum, c'est firti ko mi loowi ɗum e nder ordinateur am o. Donc mi ara ɗo, mi waɗa ni, mi uddiriya ɗum to mbammi ɗum ordinateur am, ay omoni. Kañum woni ɗo Facebook en Pulaar, a MP4. Donc so mi cliquer hen tan, on jii o affiche nami vidéo o. On jii ko, on jii vidéo woni ɗo. Donc ko yidde wiide mon tan, ene weeɓi ha maayi, ko converti. Donc ari ardi ko ni tan.